Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Alhamdulillahi wahda, summa salatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Ɓaawo en yettude Allah subhanahu wa ta'ala, juulɗen e Nelaaɗo makko Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, kamɓe e ɓeynguure maɓɓe e wondiɓɓe maɓɓe e kala moƴƴuɓe jokkunooɓe ɓe ñande di, yo Allah waɗu en e ɓen ɗon. Amina ya rabbi. Naam, sonnaaɓe tedduɓe, musiɓɓe julɓe tedduɓe, teddirɓe diina Islam. Haray no anndirɗen non en fow, alaa mo yi'aali foto kun jiwun ɗimmo hun, ɓiɗɗo ɗimmoojo men sumuɗo ka me'en Gine. Haray fotooji ɗin no haylaade ka groupaaji. Tawta fotooji ɗin, kala yi'uɗo ɗin fotooji ɗon, tawi ko jooma ɓernde, hay si naa aaden jibinɗo, ɗum ɗon jiiɓa e ɓernde makko nden. Si tawi hara himo mari feere, ko kanko tun o lanndotaako goɗɗo, o wallayno on ɗon. Si tawi mo mari feere, hara o lanndaaki goɗɗo. Kono no anndirɗen non, gooto tun waawataa wallude, haray ko bee jonnindiren juuɗe, si waawen naɓirde piiji ɗin yeeso. Haray ko ɗum ɗon waɗi min waɗi kun vidéo kun toso kun ɗo kun ɗuuɗa. No anndirɗon non, haray wona ɓe halfinɗen ɓe muraadu ndun Gine ton. Haray buy wonɓe ga noddiiɓe, hara no faala e famille on yahu yi'oya paykun kun. Yo on anndu haray hinaa ɓen ɗon woni mawɓe paykun kun, ɓe ɓe numéroji mun addanoo ɗo. Haray ɓen ɗon kadi ko okkipiiɗo e muraadu moƴƴuru ko wonaa seeɗa. Haray ɗon anndi non, si tawi innaama ɗo yo mbuuɗi yo naɓe, jonne famiiji, hiɗon anndi ko ɓuri kon, ko yimɓe ɓen ƴettata nafitora mbuuɗi ɗin, acca miskiina Allah hatonjinɗo e ballal on, hara mo waawantaa hoore mum huunde on, miskiini mo tawata alaa doole huunde on, hara on ɗon no nawni waali ɗon, mbuuɗi ñaame, hara ɗi nafaali mo. Ɓay non haray en fof ko wonɗen ittande, haray ko fii yo kun ɗo jiwu ñawndo, haray buy nodduɓe ton faamondiraali e maɓɓe, haray men heɓi e lanndiiɓe buy ga wonde so tawi hara image on ko gongaajo, haray ko ɗum ɗon waɗi haa haray groupaaji ɗin fof décide ɗo yo immine goɗɗo filmoya seeɗa, adda image on, yimɓe ɓen annda haray ko réel. Kono no anndirɗon non, docteur ɓe ɓen jaɓata filmé, ɓay haray affaire médical on, haray ɓe jaɓaano filmé, haray ko ɓay sagata on naati ndaarugol jiwun kun, haray ko ɗon o filmi seeɗa, haray ko téléphone makko on o filmiri, haray laaɓa moƴƴa, kono ko hollugol tun yimɓe ɓen preuve on wonde jiwun kun haray no hatonjini e ballal ko wonaa seeɗa. Haray en fof meɗen en duwa wakkilaade, kala heɓuɗo ko fanɗi wo ko fanɗi, hiɗen ɗuuɗi haa feƴƴiti sen jonnindiri juuɗe. Inchallah, innaaka yo kala ittu ko waawata, yo kala ittu ko waawi ɗon, ɓe waawata ɓen kadi waɗa du'a, ɓay du'a on kadi bonata, inchallah rahman. Haray ko ɗum ɗon waɗi min filmi kun ɗo vidéo hun kun ɗuuɗa. Haray yande musiɓɓe julɓe, yi'uɗo kun ɗo vidéo mo wowi no waawi participude, no waawi naɓande ɗiya groupaaji heddiiɗi kadi. Haray ɗo kala kadi non haray faalaaɗo haray humpondirde e fii kun ɗo jiwum. Haray ɗo ɓay vidéo kun no fanɗi, mi waawata waɗde numéro téléphone yimɓe ɓen fof ɗo. Haray yo kala noddu hooreeɓe groupe ko yi'i ɗon, kañum ma vidéo on. Hara hooreeɓe groupe ko yi'i ɗon vidéo on, hara yo noddu ɗon, wona ka Laawol Kisal, himo waawi noddude lan min Fatimata Ñippi Diallo, ma Neene Isatu, si ma ɗum Khadija Sambiya, wona ka Ɓantal Islam waawi noddude Aista Ba, ma ɗum Husaynatu France, ma ɗum Neene Umar Yero wonɓe Espagne ɓen, wona ka Laawol mi sikki Gandal, wona hara Hajja Mouhamadou Binta en kadi no ton, wona e ɗiya groupaaji heddiiɗi, parce que mi waawata kontude ɗi fof majji ɗo, vidéo hun kun ɗuuɗa hay seeɗa. Haray men faala tun haray yandi e yen wakkilo, inchallah. En torike subhanahu wa ta'ala on, yo Allah okkoren ko itten sadaka, yo Allah jaɓa en ɗi sadakaaji ɗi wonɗen ittude, yo Allah dandu en suga ɗum ɗo ɓiɓɓe men ɓen sumirde niiɗe e ɓiɗɗo kala julɗo, yo Allah sellin kun jiwun kankun kadi kun fillito ɗum ɗo kun immo ka hoore koyɗe makko. Haray on anndu junngo makko gooto no hatonjini e opéréde urgent, ko ɗum woni haray hiɓe huli wota ngo bonu, haray ɓe hatonjini e ballal. Haray assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh, yo Allah wonu ballo meɗen. Salimatu, no hayfi? Ɗamanti ɓii ɗum ɗo heɓu ma waɗi combien de temps? إن لم تعف عنا.